bandiraɓe yeɓo Pinal TV caggal nde jeebɗen ɓeɗon sikkala en ɓeɗo konunkoɓe Pinal TV ɓeɗo gendiyankoɓe leñol eɗen bismiɗo kadi goto e ɓeɗon gendiyankoɓe tawteɗo ɗo e Bamako wuuro lamorgo leydi Mali sikki ala eɗen mbawi wiide tigui rigui so wonano goto e mabɓe kam e mbawi wiide tan sonano kañum Pinal TV watta kono kam minen wonɓe ɗo guila e gollo Pinal TV guila e Bamako naaɓe sikkala en ami cetti tigui rigui darde makko nden ɗon eɗen bismo ceerno men ceerno Ousmane Ba ɓurɗo andirede Ousso Sabbar bisimilla ma ceerno Ousmane e galle ma galle Pinal TV. eyyi Ibrahima Sow on jarama lappol seeɗa Pulaw jarama Abou Diop jarama directeur Pinal TV jarama dendagal darane Pinal TV woni yontaɓe leñol dingiral ɓamtare fulɓe ñanɓe daraniɓe Pulago e jokkere enɗam fedde kawral Pulago jarama Pulago foof e kuuɓal e ɗum noon Ibrahima Sow eɗen jogui hande weltare mawde woni sababu o lappol seeɗa Pulago e garino ɗo e 2015 tawno nden komi Pinal TV wonno ko miijo ko holno ngaalu Pinal TV foti holno waɗirte noon hay mande mum alano hande golle ɗe so tawi en jooɗima e galle Pinal TV eɗen jewɗa eɗen mbawi wiide golle ɗe goɗɗi ɗum ɗon en jetti e Pinal TV dariɓe darde muɗum en jetti lappol seeɗa Pulago e on fannu tigui rigui e so ɗum yawti en jetti dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko daraniɓe ɗum daraniɓe Pinal TV noon ina jogui mbadiji ɗiɗi labtuɗi e guitam min e yeesam min ɓen ɓe gonani ɗo e Bamako ɓe ganduɗa ko wonɓe nokkuji goɗɗuɗi wonɓe Amérique wonɓe Europe wonɓe Asie wonɓe e Afrique ni ɓe ganduɗa gurdam mumen ko Pinal TV ƴiƴam mumen dogata hen ko Pinal TV saabu mumen yananede fandare Pinal TV nde ko fandare Pulaw mbeɗa yettaɓe no fewi e kuuɓal ala ko innude inde oɗo e oga ko jiida ɗum ko e onon yimɓe ɓe ganduɗa golloɓe Pinal TV ɓe ganduɗa ko subaka foof koɓe arɓe dariɓe ɗo eɓe golla gam Pinal TV no yaari yeeso ha Pinal TV jilluji muɗum ɗi ganduɗa mantin on tawama to Nouakchott ñalawma naggue on tawama to Dakar on tawama to Benin on tawama to Burkina oɗon cetti oɗon jaaɓi oɗon kolla Pinal TV ko fandare Pulago foof jeeyi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ene labti e meɗen yetta moɗon ndina e nden darde tigui rigui e darde tinde e mbeɗa wawi wi hande hollude weltare nde yananedemi fimde nde ganduɗa nde ɓiɓɓe fulɓe jogui nde Allah soynatani ndeɗo fimde Allah soynatani ko nde waɗore nde wodat tan e o sen teskima e Pinal TV to Nouakchott e en teskima tigui darde ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo nde tawno sa ƴewnidima ɗum wonata ko baalaji ɓe nana koɓe daraniɓe Pinal TV ɓe ngala e Mali ni ɓe meeɗa yi Mali saka ɓe ganda yimɓe wonɓe gayi ɓe koɓe dariɓe hen e fimde Pinal TV eɓe jaggui hen tigui rigui ɓe nana dari e to Pinal TV to ina gurni ɗum ina jaaha ɓe meeɗa yiide ɗum ɓe miijota ko woɓɓe ɓe gollanta ɓe miijota koɓe ganda ɓe gollanta ɓe miijota ko hen hay hunde koɓe gollo wadde sa ƴewdima ɗeɗo baalaji a weltoto hen tigui rigui mbeɗa yetta lappol seeɗa Pulago no fewi sababu o ɓe daari ko darde ɗo wambaɓe kaani daranade Pulago gam hirjinde guilade miijoji ɗi kaala e internet ɓe jaggui Pinal TV fandare nde ɓe gandi ko fandare Pulago ɓe ƴeewi hol ndeɗo fandare so tawi konde fandare Pulago ko suudu yañdu e suudu wambaɓe holɗo woni hen darde mum ko hirjinde wadde nden hirjino ngo ngo labti mi tesko jammaji aljumaji kewɗi ɗi mbaɗanno kirɗeli yimɓeɓe kuno ɓe qirlito ko heewi ɓe mbaɗa nde tawno ɓe ganda ɗum ɗon ɓiɗɗo pullo hay goto woto waɗe hakkille muɗum ko wona Pulago nde tawno ko Pulago tigui rigui woni e hunde ƴiƴam meɗen ko kanɗum woni faaro men ɗum noon wadde en beltanima e kuuɓal e ndeɗo darde Ibrahima Sow eyyi joni ceerno Ousmane namdal daɓɓal tan joni hande holto Pinal TV yarata e namdal jaati
eɗen gandi Pinal TV yettinoma e wertago nder mbeelu Afrique o fof mbeelu kala ɗo mbeelu Afrique o suddata Pinal TV ene heɓatono ɗum joni noon hande kadi eɗen gandi waɗi ko joloje ko fate laamu eɗen jogui to banggue téléji 26 eɗen ɗon jiiɗi artude laɓɓinde seeɗa yo yimɓe itto hakkillaji e wiide aha laamu o mbo suuri Pinal TV sababu ko télé fulɓe ala ko e téléji 26 gonɗi privé ɗi keɓani agrément woni ɗi keɓani kayitaji Pinal TV ne jeeya hen téléji 26 ɗi keɓani agrément gonɗi ɗo e Bamako ɗi keɓani ɗe agrément Pinal ina hen jeeya nde tawno noon sen teskima ko kaldunoɗen e yimɓe golloɓe satellite ɓe mbi télé ina namni jogoɗa yimɓe Mauritanie jogoɗa yimɓe to ngaalu kewɗo Allah ina rokki Pinal TV ɓen ɗon hono pulagu ina sari e nder kala to hata jinno wonde kala ɗo cohluɗen wadde studio en cohlani ittude yimɓe ɗo e Bamako nawen toon e ko ɓen wonɓe toon tan eɗen jiiya Pinal TV studio mum gonɗo hande to Nouakchott heeɓi yamirore filmude e nder wuuro Nouakchott ɗum ko yettere Allah Pinal TV noon ha joni ina e sabbi e yamirore e hande sa oɗo saa ko yamirore so yamirore heɓama hay sindo ko hande jamma Pinal TV ene wawi heɓade e nder Afrique o foof mbilu Afrique o foof wadde noon e golle ɗe kadi eɗen jokki wona kadi golle dartiɗe yakare kadi ina hen jokki ene hen e ɗon gam golle Pinal TV jarate jarama sikkala en ceerno Ousmane Ba min paami hen tigui rigui a jarama no fewi caggal nde Ousmane Sabbar Ba haalani men ko fati e gueɗe kewɗe nde rokki famamuyaji kewɗi fande leñol ngol wonko bambaɗo men Ba Kalidou Tukkal yiiɗi settade Ibrahima Sow ko jinmi settade ko ardi fo e oɗo gorko pullo Ousmane Sabbar ko kalami ɗo ko kadi ko hunde wonde nde wonno min mbi ko lappol seede pulagol settata ko fenade aɗa andi a namdinoma nane holi hirjinoji amen e Pinal TV gorko pullo jooɗiɗo nde min naati leydi Nioro to radio Pinal ɗo min jodde Mamadou Djouma aljuma fo emin jogui yewtere wiyetede hirjino wambaɓe walla hirjino nalankoɓe emin jetta hen noon ko wayno Mamoudou Diallo to Italie Ousmane Bouye Amadou Aliou noddirteɗo Aliou Belel Mamadou Ousmane Abdoul Mbaye noddirteɗo Amma Siré so Sidi Souleymane noddirteɗo Sidi Sako Ousmane Baboyle dendagal Pulago lappol seede Pulago so ɓiɓɓe fulɓe ɓe kunima min jagga gaaci ɗi min koɗa fantan min jima minenne min kuno kunimi e dingiral ɓamtare fulɓe noddumi Ousmane Sabbar mimi mbiɗa yiiɗi de neldude kuninomi o wi ala mi yoɓi hunare mum carte Pinal TV o wimi kartal ma nen ɗo e komin mbawi settade Ousmane Sabbar ko enen foof eɗen denda eɗen duwonomo yo Allah junnu balɗe pullo wondude e cellal duumigal e hattan yo Allah yettin fandare makko e leñol ngol somi wi yo Allah yettin fandare makko e leñol ngol wallahi duwaw fo ewa gasi saabu eɗen gandi enen foof fandare makko e ɓiɓɓe fulɓe ko kalami ko kadi wona mbiɗa welti tan mbiɗa haala walla ombo hokka min jawdi emin kaala ala ko hunde nde Allah winde e makko ganduɗo Ousmane Sabbar fo ne andiri ɗum yidde Pulago hayso ko e téléphone kala ko jaggi haaju kala ko ami sa noddimo téléphone a namni momo namnal Pular walla haalnimo ko fate jangde Pular o softi a tinat ɗum e jaabowol he ɗum ko hunde nde min cette makko joni noon ɓiɓɓe fulɓe on nani gaynane funeɓe Nioro kaali so golle gasani hay goto woto jarne jokken golle ganden wonko daña saabu ɗum ɗo ko wonno e miijo nde min dewi ɗo min mbaɗi hono ɗeɗo golle kasetaji min jaltini minen funeɓe Nioro kono koye studio ji goɗɗi ɗi gonaɗi men enen min jeeyi ɓuuri enen dendi fulɓe mbi jeyde ɓuuri luɓade ɓiɓɓe fulɓe tinnoɗen beela Pinal TV wooda no jiɗirɗen ni nanguen Pinal TV ganden wodde nde kam woodi tinnoɗen Pinal TV golla holko gollata Pinal TV ko pellital e ngaalu mbaɗ gonden e pellital men mbaɗen hen ngaaluji men ganden kala ɓi pullo ƴettuɗo mbuɗo mum waɗe Pinal TV yo andude wonko gollan leñol woni koye fillude jiyaji ma en jeebɗo wambaɓe men nalankoɓe men seeremɓe men pine men
fo ma en jeeb ɗum e Pinal TV e ɓiɓɓe fulɓe sen dañi ɗum de wonko Allah hokki en ndis njalla yon nguur yo pulaagu windere mbiɗe du yo Allah wi amin ɓiɓɓe fulɓe mbiyen amin ya labbo woni dikko pullo woni Samba Bambaɗo woni Demba ya tati futuro jeeɗiɗi geeƴe ya seremɓe waliyaɓe annabaɓe yo lappol seede pulaagu artuɗo tawa Pinal TV heeɓi agrément mum ene jagge e Amérique fo min duwinomo oɗo duwawde Ousmane Sabar wona e lancement Pinal TV min ñaagui Allah ndemin gartat ɗo e Bamba ko yataw emin tawa somin jettima emin mbaɗa jewte amen e Pinal TV ɓiɓɓe fulɓe fof ne daara hande noon min jetti Allah no feewi e oɗo duwaw jaabaɗo jomiraɗo subahanahu wa taala o wi ko ñaagoɗe kam mi rokka on somi rokki on kadi mante kam mi ɓeydan on ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe kala ɓi pullo mo nanani ɗo inde mum walla ɓi pullo keɗiɗo ɗo kadi komin ponno haalde min kalani yo andu ko weltare waɗi min gadda meña ɗum noon jokken golle jarama wambaɓe lappol seede pulaagu on jarama wambaɓe leñol jarama kadi ceerno Ousso Sabar Ba sikki ala nani haalullaji makko jilluji ɗi o haali ko fatide Pinal TV waɗi to Nouakchott to Bénin to Dakar e jilluji kewɗi ɗo kadi nder leydi Mali sikki ala en ko mbiɗa jeeya tigui rigui e yaaɓeɓe kadi mbiɗa laaɓa kadi tigui rigui so wonano darde makko walla darde yoga kam yimɓe dariɓe ɗo ɗiɗon jilluji mbawatano wadde saabu ko ɓuuri en hewde ɗiɗon jilluji amin gandi no Pinal TV yarat tawte ko wiyete tan ko gaari aywa eɗen gandi tigui rigui no fulɓe ɓe mbirat ni média aywa eɗen gandi ko wurnat ɗum ko ɓuuri en hewde ko noddan tan ewa ko ɓuuri en hewde kadi ko kamɓe mbatta juuɗe mabɓe e jiifaji mabɓe gam Pinal TV heeɓa yaade hawritoyde e ɗiɗon ɗo ɗum noon ha joni amin jarnoɓe hen wambaɓe leñol wambaɓe lappol seede pulaagu Ba Kalidou Toukal e Ba Boubou Demba Malal sikki ala yewtere nde juuti kono so sago e mbalanno hen nde wonno kolliɗi sikki ala en pullo fof keeɗiɗo ɗaɗi ɗum dillina no feewi joni noon namdal men cakkital nde jottoɗen hande ɗo jaareɗen ɗo sikki ala won caɗele seeɗa goɗɗe kono noon e haalullaji ceerno Ousso Sabar Ba e kadi enen koye men ko ganduɗen ko sikki ala en kulol foof fotani wonde e ɓi pullo hande kulwuli fotani wonde ko pellital eɗen gandi tigui rigui en gonɗinɓe wonde Pinal TV kam koko wodata eɗen gonɗin ɗum no gonɗirɗen Allah ko goto ni eɗen gonɗin Pinal TV ma wod hande noon onon wambaɓe leñol caggal nde kirjinɗon on darima tigui rigui amin cettini darde mon amin e mon hen jarno kono noon hande ha joni hol wasiyaji joguiɗon fande ɓiɓɓe fulɓe ɓe dendagal to mbawi wonde windere nde foof hade men limtude hol wasiyaji hande jogonɗon ɓiɓɓe fulɓe e Ibrahima Sow a jarama de e wasiya momin jogui ni leñol ngol ko ardi fo pullo goto jambar o wi hulɓenede hani ɓeydande gorko tan ko cuusal jiyaɗo Allah goto ko jabanaɗo duwaw woodi wannoɓe fedde gaare makko ɓe mbi yo waɗanɓe duwaw o waɗi duwaw ɓe jeehi ha ndun lewru arti hitande filti woni lebbi 12 ɓe gaari ɓe mbi min jetti Allah min jaarima duwa mo bannoɗa o jabama guila min gummiɗo fedde amen ne rewi lawol piyene goodi golle ne golla caɗele fof min jiyani o wi lebbi 12 hay caɗele goto on jiyani min jiyani o wi duwa o jabaka batten duwa goɗɗo ko jogori wodde ko jogori fewde ko wajibu caɗele gonati ɗum koye golle goni e ɗum saabi mbimi hulɓinede hani ɓeydande gorko tan ko cuusal ɗum noon min basito ɓiɓɓe fulɓe ko ganden Pinal TV wona wodata wiyete kay ko joni ƴeewen no Pinal TV gollirta ko ɓuuri ko woni e gollude ko saabu hayɗo koye golle gonɗen nde ɗo yewtere so hawle welede jomiraɗo mande yirlo e windere he fo e en jetti en jaari pulaagu windere wallahi fulɓe on golli walla fulɓe en golli saabu lappol seede pulaagu heedani hen caggal wallahi fulɓe en golli gollen koye laawol peewal wona
Abou Sirayel Modi Jafara o wi bakalido tukkal leñol ngol hande so tiba wonno wiyete ko en ƴetti enen fof eɗen jogui yakare a faami de e wadde firti hande e ko eɗen jogui yakare heddi eɗen jogui wasiye kadi mo paaɗen e ɓiɓɓe fulɓe sirti wonɓe e dente meɗen WhatsApp musidɗo goto noon o yaltini inde hesere wiyete ko wat sago ma on woni Abdoulaye Mamadou Ba ko dabi jangguinowo duɗal lappol seede pulago ngal yiɗɓe ceerno Mahmoudou Dialaloudine Ba ceerno gendiyanke o ɗum noon eɗen mbasi yo ɓiɓɓe fulɓe wonɓe dente men wat sago ma nde tinnoto ɗen ɓeyden hoolodirde ɓeyden kadi muñodirde ɓeyden famodirde saabu sen ƴeewi ɗeɗo golle ko ɓuuri hewde e ɓiɓɓe fulɓe jiɗɗo e weeyoji wadde noon neɗɗo ma meeɗa yiide a anda to hoɗi a anda to martaba makko tolni koye weeyo toon kalde toon on ko pasoma ko ardi fof needi e neware ne hani wonde hakkude mon muñal ne hani wonde hakkude mon ganden kadi e pulagu ngu ceerugal ala hen leñol ngol ko gotol ɗon ne labtani en ɗemgal ngal ko gotal wona wadde noon tinnoɗen ɓiɓɓe fulɓe ɓeyden tinnare ɗo miccitini kam Mamadou Amadou Mamadou noddirteɗo Bappa ñande Kucala so guelel baalel boyane tani sirando yelle dado moƴƴo wande e Barou Samba boyane jar Ali Barka men fulɓe Ali Barka men fulɓe so neɗɗo wi fulɓe gollani ko ɗum saabi lappol seede pulago ene heewi wiide min jaɓani so neɗɗo wi fulɓe dentani emin keewi wiide min jaɓani ɗum noon eɗen ñaago tan jomiraɗo subahana taala goto kala yo Allah hokku ɗum ɓernde e pelital wawde tigui tigui e yettinde fandare ne joguiɗen ɗeɗo golle woto mo yatiri caggal de jamareɓe leñol lappol seede pulago min ɓingol setota ko fenade eyyi kala mbo golli min kaalata kono kala mbo dogi kadi min kaltat eyyi ɗon kadi yo labtu yero Askula Ba yo Allah ɓuɓanmo o wi ñama kala bambaɗo fulɓe sa wi a yennata pullo a timminani bambago eyyi saabu guesa amin ko pulago ngu ko leñol ngol holko ñama kala woni hana yennirde dimo a hokkanimi dokkal kay ko arsugu holko ñama kala woni hana yennirde dimo a waɗananimi kono ɓi pullo somin tini aɗa yalta pulago aɗa waylo aɗa nattoya e goɗɗum min jennete eyyi wadde noon firti min mbi ko lappol seede pulago ngol settota ko fenade emin jiya noon emin ketti en kalde arɗo bantu yero Pullo Ba dowlaji denduɗo Amérique ɗum ko leydi Congo pullo neldi nayyi ne jooɗi Washington DC en kalde e Madou ɓi Mamadou Alhaji Madou Demba Thilal leydi Gambi pullo woni leydi Gambi Batos leydi président Adam Barrow neldi en nayyi ceerno Jamɓoy Sow Gallo Guurowo Diallo ceerno Amadou ceerno Hamme ɓiɓɓe fulɓe nomin mbino on ni tan ko faye ngaari ko fof hejjata e barme jokken golle mi yettino rewɓe fulɓe jaati gueeɓe meɗen ɗo e Bamba ko ɓe bonnani pulago debbo pullo noddirteɗo Siradio Kanjura e miñum on woni e Fata Sow e rewɓe fulɓe ɓe bonnani pulago ɓe Ba Kumba Kara e wondude Ba Dieynaba Ousmane e rewɓe Ba Ousmane Sabbare andi gorko ko joom galle kono ko debbo woni jaam galle ko ɗum woni ko heewi emin kirjine e dente min mbiya firti nene ko nene o ko yummiraɓe goni nehoɓe sukaɓeɓe ɗum noon eɗen mbasiyo kadi oɗo wasiya faade kala debbo pullo surtout wonɓe caggal leydi ko faate ko nande jibinaɓe Europe Amérique en Afrique centrale nde bandiraɓe rewɓe tinnoto e needi sukaɓeɓe e hollude sukaɓeɓe fina tawa e jangguindeɓe ɗemgal Ibrahima Sow eyyi jarama wambaɓe lappol seede pulago Ba Kalidou Tukkal e Ba Boubou Demba Malal nden noon Ba Kalidou Tukkal konngol ma cakkitol fande e dendagal pulago windere e ko yo Allah yoɓ jobdi moƴƴiri yo Allah yettin pandale yo Allah ɓeydu barke ɓeyda yaajede yettina anniyaji ko ardi foof eɗen jaara gardiɗo galle o Djibriru Diallo kanko e gollude e makko kono emin jettuma Ibrahima Sow jaydiyanke Pinal TV yiddema e leñol ngol e daranadema pulago e pelital maɗa e darnema e Pinal TV
emin mbiya yo Allah yettin anniya kono eɗen jetta gorko pullo baylo dariɗo ɗo o sen mbi pullo baylo nde eɗen gandi e pullo tafowo o pullo koɗowo o pullo ɗatowo o pullo cañowo o leñol ngol ko gotol e gorko ñeñuɗo golleji ñeñuɗo hakkille mbo Allah hokki gandal hokki laab nderagu hokki pelital on woni Abou Diop tawi ko kanko jaggi camara o mo huccite lappol seede pulago e Ibrahima Soy Ousmane Sabbar ɗum noon min jetti on ɓiɓɓe fulɓe min jaari on e kala keɗiɗo welti walla jeebɗo welti yo Allah hokku ɗum ko ene weltoro keɗiɗo kadi woodi ko yawi hen min ñaaguima yawi fof yo Allah hokku ɗum ko ene weli ɗum yo Allah won balla yo Allah ɓamto pinal teewi Allah ɓamta ɓamtoɓe pinal teewi a jarama jarama wambaɓe lappol seede pulago jarnima dennagal bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wimami calminali men noon tedduɗi eɗen kuccinaɗi to Nouakchott e musidɗo meɗen Abdoullahi Diallo to Nouakchott sikki ala e décembre 2017 en jeehino to Nouakchott en jeehin to Nouakchott hawroyde e ñalawma naggue mbo tabital pulago windere en jii toon musidɗo men Abdoullahi Diallo sikki ala waɗi hakke balɗe 12 walla 3 omo dari darde tinde mo dari darde nde ganduɗa ko darde gendiyanke leñol tigui foti e darade ɗum woni kala hen ko fati e darde Pinal TV so miɗe hen miijo yimɓe sikkala en wonɓe ɗo golloɓe Pinal TV wonɓe ɗo e Bamako mbeɗa andi darima darde tinde mais to Nouakchott kanko Abdoulaye hay ɗeɗo balɗe en jii won darde labtude o waɗi to Nouakchott gato heeɓi kayitaji ko fati rokkude autorisation ɗum woni yamrude caméra ji Pinal TV ɓamde nate e nder Nouakchott ɗum noon ko golle labtude so en jii noon kadi eɗen mbawi wiide ko toon koɓe yimɓe seeɗa koɓe yimɓe tato walla nayo diwan ɗon nden noon eɗen jarno no fewi eɗen jarno kadi gardiɗo gallo Djibril Diallo e dendagal gollidiɓe amen Abou Diop gonɗo ɗo kucciɗo gonɗo e ɓamande men caméra o hewno wonande men ɗon ko Idrissa Sangare walla ɗum Soumana Sidibé ɓen andi ne golleji mumen goɗɗi kono eɗen calminaɓe en jejjitta en musidɗo meɗen Seydou Kenem Hadi Thiam Absatou Diallo kanme Alou Diaw e dendagal ɓeɗon ɓe ganduɗa kam gonnin ɗo e golloɓe walla harbiyankoɓe tigui ko fati e leñol ngol caɗele kewino kono hatta won darde labtunide ɓeɗon yimɓe darno nden noon bandiraɓe ko ɗo kaddeten hande yewtere men bisminɗen ɗo ko musidɓe meɗen wambaɓe lappol seede pulago nden noon bandiraɓe on jarama.